assalamu alaikum wa rahmatullah. Eɗen gara ɗo enan wadde yimre men hono yimre jeynari gawla annabi taw koye damal mum bitengal haalde jikku annabi min sallllahu alayhi wa sallam e sifaji makko e gueɗe makko e neware makko e tago makko ko musidɗo mon biteɗo de Abou Samba mo yoga andirta ifratuɓel toon to cuuɗi meɗen guppumodi. Bismillah. Eɗen puɗɗo e damal jikkuji annabi. Jingi ɗemɗe yimiyankoɓe annabi jikkuma horata hewgo ƴogol juutde ceeɗuna gaynata laslir ɓurɗo jondam jikku gila ina famɗi sabu gila hade dina taw koolaɗo wiyete makkata gadiɗa dogde ɓurɗa yawde annabi maldeɗa sangada yimɓe daɗodiri jikku moƴƴo no jiiroya soko rewindama kuɓal jikku kala gueɗe annabi koye qur'ana rewi lurani dinayi sunnata komo taƴota ko yaafo toon ƴoɗɗawata ɗawɗo ɗum yawira wasde mangalu ƴewra allah dardata hono koko gaska konngol gonga heddeto annabi soko wi ey ma sali jawdi firata waylita soko aadima annabi wonki fawa dow aadi mum lundanta ko hayke feero adow waylita holi pandinɗo newo goleneedi moƴƴere on ko komo dahata lebta sabu yurmede ɓernde ne sawira meeɗa fiide newe ɓurnaɗo debboy gorko ma mo ligginta ngam yamirore woofi yennata liggani momo anasen sappo meeɗa wiide ɗum ko tagma waddani ko bonni ko ɗali haalata hono foti tuubri jedduɗo allah newogol annabi yooɗa jikku peewal golle rutite mustafa guddori momo gaño huñi jaasi wi hoko hettimi e warde mo ɓurɗo wi allahu annabi hultata ɓoccitori momo haybe yeeso annabi jaasiki hoccimo ɓernde hoɗi yurmede yaafi bonnata on jaɓi ɓurɗo kame ɓe wondi hono foti wayliri newogole ɓernde gaño mum gañgu yiɗi ɗum ancata holi jaddaɗo makkata munƴotoña ƴewde feri artinateni konu moolaɗo yaafi nangata koye silemeje yadniri dina annabi noddiri newogol mum e nunɗal hewɓe jaɓirimo jaddata meeɗa ɓurɗo moftan neɗɗo gañgoy ɓernde ma nangira nguutu ngam toñoyde yefto gollata ko duumiɗo sunu kame wondu huldemo jeyɗo men fakkitta ko sono jala ɓurɗo mo sow jaldata soko tintani seedi neɗɗo annabi hulda ɗum hay beso ɓoyde muɗum horsa yiɗa ɗum ancata meeɗa ɓernde gofol nefru hono yeru ɓurɗo ma gollana terɗe aade allah hono yeru mustafa heɓata neɗɗo adogol ɓurɗo naatde jannata halata njuulu ɓunni koyɗe korka woppata ina ɓuri ɓurɗo hunƴe njuulu sangana gonɗi ƴami gite pertiɗa kala pelanama ɗoygol nangira sabu gam heege haɓɓira reedu kaƴena juuldira kala nolan gila nolana gila nilanoka wowi telde allah na sohlira nanata nufru konngol ɓurɗo ɗemgal namdi to fasihintago sabu kono deƴƴi deƴow lemsata jomen wi ko wahyata tammo ɗemgal gonga suɗi jonnortoɗo deƴƴere ɓurɗo haalata yettina mo huɗi woyli koye fadanaka malagol jango sabu koko añi allah huɗi tikkirta annabi mettina
annabi towi dow kala rommetaje dokke fo waso meɗani aade yenkinare mo nandata o fotoy jonde nder sahabaɓe koyɗew fortata horsiɓe disnotoɓe haajuji adunaw fewjida jeyaɓe ne noddanoto mbabba woɗɗo jooɗoto koye dow leydi comcina ñoota cukolon salmina kala kona golla gorkoye galle jillat jungo mum allah mo ɓurni yiɗi ɓurnaki aade jasnata allah mo ɓurni yiɗi ɓurnaki aade nandata dañje wasde haɗata juuɗe annabi jolnide weltorta ko ngaluma wasde sunoro ambata yi miskina annabi wonde haɗata jungo mum wana ngata maare dow newe ndarɗo dokkale mustafa ne ɓennannoya annabi lebbi tati taw huɓɓata jeygole galle mum ndiyemeje tamorɓe ngurata holi biyanoɗa kaƴene gonta kangene heeroro ɗurni on mo ngalu hodoraki rewde duniyata juuki ɓurɗo leñiloro kewɗi aduna ɗi donkani heɓi yolbinde dadungal tiɗɗo basal lohrata